Waalaikum salam. Pada sini jam nanti. Alhamdulillah. Bismillah. Ça va. Bismillah. Ko persilla? Kañum ko. Ok, ça va bada. Sedi bamba ça va. Do c'est bon. Ah, ça va sedi. Modum. Bada. Alhamdulillah. Ça va. Ko galema? Gallam kay. Ok, d'accord. Si gallema. Persilla. Mi de non ado no kambe ngala ni tan. Kambe kam baba kambe ngala hay ko fer tan. E ben fer na ben tan mi forini. Non, ko non ça va. Wallahi Modum ni. Alhamdulillah. Tout ka bi be namdo do men. Mais di hada e legal gal bi kam yobi namdo galle persilla ko don pori wodde. Tan goto ni wiye lit, keddi do ni wiye las, kambe ke woddu tout le temps to jida fo kambe wondat quoi. Lit e las. Gode min kam wonno ko mawdo legal. Kala garde legale so majjiram ko min namdo kono lit kam mi da lumine de lit e wonde las min dal ben no bima mi jan sa yewani mi wonde ko hoddi ba men be kam galla mo dal ala ko do bi non min de garmi de mi namdi wiya ko wonde ko galle persilla be ko dum tegam namda départ bima mad ko gallo ka locataire walla ko an woni responsabilité gallo est ce que pour l'instant to gonda do ala jeunouji ko de galle so wona bibbe ma walla ko way gallo ko mi luudo dum d'accord wonbe luume do en ko suudi cewduda non wona suudu les deux jeunes là suka bi de namdo to be lit de wonde la so tawi ko do ko de min de ham so gon lumdo suka debbo goto en wiye Toulaye DIA joodo ni han e wonde sukabe dido goro wiere ko Alassane en sayi mbiyam pamde jamanu goddo wiere ko Kalidou ko sukabe ma Kalidou ala ko do be luyi kay ben jami sukabe ok d'accord ko mi woni mawdo galle kay mais est ce que wadde wona sukabe no biyal mi parce que so tawi mi hollimama yamo so tawi mi hollimama yibe sukabe mbiyal mi de parce que ko beedi sukabe mbiyam man parce que wonno suka debbo goro mo jarno no wiye dum nanda so tawi andi ko on wadi kam jamma mo faddo comme ça na mi de so tawi onon sukabe woni don kewi inde ko non tan afa o woni bo mi yame Kalidou ko inde yonto jamanu do woni Alassane yonto jamanu joni ko non biya ok d'accord bon min non ko mi inspecteur ça c'est pour cela ko inspecteur police oui donc be bida be so tawi ina bawi hebade wala so tawi bawi yede comme cela que non le preuve ça est là parce que mi holli mama déjà a haali kam wi kam wonde les deux jeunes là koy galle ma kodi te min boyi nande wonde ko do be kodi donc haala juuti ko mi sohlani dum baba wada tous les moyens yewa so tawi e bawi yiye Kalidou nam afini jamanke mawdum alhamdulillah gonko ma buubel ko yi dispensaire gonko ma Sadio yattido joni minne mi yetto do giyam Tidiane Chamdo joni wattanam hakkile galle he inshallah yangara wattanam hakkile galle non baba halle non mi nani mi fami déjà ko konko woni joni den don joni mais a wawta yade parce que an hoore ma bel sohluma quoi ala min ko non écoute parce que an responsabilité galle o te sukaɓe ɓe koye maɓe goni déjà wona donc an hoore ma le sohla ok taro wadde mi nodda do aɗa sohla ala mi noddata joom suudam kay mi an baba so wawi do tawani mi do kam ok d'accord Allô? Oui. Alassane GAYE, ça va? Ça va, alhamdulillah. Oui, c'est inspecteur. Oui, ok, d'accord. Bon, votre opération, mon bien nommé, presque, mi ari juste dans les persilla. Déjà, mi wadi dum opéré, ami affaire organiser les deux jeunes là pour do ngoni. Joni wat tous les façons, marma wat tous les moyens manal dam 4 façons. Comme ça la ngaron tawon tam do to galle moko do. C'est juste station tour, voilà, combien de mois? Ok, d'accord. Ok, plus vite, hein, plus vite. Ok, d'accord. Allo Sadio no mbaɗɗa eyyi a yaltu tan mbimar yettoɗo Tidiane ɗo kawrimi ɗo e suuka gorko goto policier koko ari ɗo hen o wi de o ƴewata ko Alassane e Kalidou joni noon min comme joni noon yaltuɗo wi min omo sohlimi joni noon sa arti a tawanimi ɗo hen tan ganda moɗumi commissariat ɗo ala yo hakkille ma deeƴo haydara moɗumi ara joni faaru galle tan artuga eyyi min kay mbaɗani bone eyyi police ɗo e nder gallam he li tongol koy
Dani dana kio dani pindine. Enlève. Yow talki saɗa wawa ñawdade yata waɗa jaam. Commissaire mi jaaha hende mi luunoɓe gallam tan Holi o kañum. O ko kañum luwiɓe. mi luɓɓe hande haydara monani hende gallam kam eyyi kono kam mi kalton komi andani haydara Ko andi galle men kodi o. eyyi Est ce que andi ɓe? mbaɗa andi ni tan ko gallam tan mi luwi Aɗa andi koɓe gollata? mi anda mi ɓooyi nawnade kono mi anda koɓe liggoto so gonga Aɗa ko bandiji mawɗi gonɗo. bandiji Ouais. mi andani hen haydara de Allah en seedine ɓe ganda mi andani hen haydara Ɓe goni koye internet ɓe goni. Ɓe mbaɗa triyande yimɓe. Ɓe mbaɗa escroqué. Aɓe wiide compte uji yimɓe. Ɓe kaɗan ɗon. Ɗum siko debbo goto min jogui. To debbo woni ni? To debbo woni? komin diro won dewel aranno toon yaltara toon ni wadde ko ɓi pawo commissaire mi ala ɓiɗɗo Allah en seedi mi ala ɓiɗɗo rewɓe ɗiɗo joguimi Sadio e Boubel debbo ko kamɓe gondi o yaltara ɗo oɗo ni Façon adunam kodi o on cikkoɗon ko hande arata quoi. Tellin gite ma yakarta cikkono oɗo ñalawma arata. Alicia ayyo omoy ngel o yaltara toon ni jamma ñalma suba kiiri kamɓe gondi bonɗo boroɗo mi gay kiri jawgal mon père koye commissariat mon donc no Alicia wiyete lambino ko ndiɗo tan. Ok mon père vas-y ɗo yaade mbaɗa yaade position ma nawarmo yoɓe mayɗo de gone leydi tan oɗo mbaɗa musibaji moɗon no jaano wadde pertusion wonko mbaɗoto saisir matériel. Si deux machine noon to goni. Deux machines. Deux machine. On gadri ya. Min gaddi way nan bureau do. Ok. Oɗon wiyete? O woni lid. Lid? Lid wa woni Kalidou? Oui. Oɗo? O woni Las. Alassane. Alicia. Vous n'avez pas honte? Internet waɗiraka ngam bonande no foti ɓiɓɓe janano koyno ɗon no foti foyeji pusɗon tawon joom galle no jogui ɓesgu mum. commissaire so woni mami expliqué o citte pilmon ɗum et puis sino ni son mbaɗi chantage so toon kalis oɗon kaat toon mais non après mbaɗon publier photo ji mum ces vidéo mais cikkoton ɗum ɗon ko liggey ha après tout ça aussi plainte uji mon nanɗo o renkodiri ay tout le temps yimɓe garɗo waɗa plainte no foti compte uji wiɗɗon. Mais vous allez payer ça très cher. Mon gars du Sénégal, pour l'ama. Inspecteur. Oui, chef. Vas-y. Dès demain, matin, on va le faire. Inch'Allah. Je vais appeler le procureur pour voir de m'informer, Inch'Allah. Inch'Allah. Allez, levez-vous. Debout.
debbo e gorko muɗum ƴeew gorko e debbo mum mbimi sowa wiya tangde saji an jegam la ilaha illallah fotani huɓɓiɗi wonti horhul min nde hero gonnuɗen ɗo en ɓe ko bandiji waroɓe yimɓe escroc ji ala kay la ilaha illallah min ko waƴi ɓe kaali ko fof somi haalnanom ɗum somi jimani hen mi jaɓata i koɓe mbaɗi ɓe mbi kamɓe keeɓe arnakoruji woni kamɓe jottoɓe tan e cuuɗumen ene jogui internet ene jilta comme to banque ji joni gona banque ma taw 1 million nan toon ɓe mbaɗa feere ɓe keeɓa 1 million ngaji ɗi ko wona ɗum ani suka debbajo mo mbiyame kañum tan ala jinnaɗo nde heere oɗon ɓe mbi ɓe mbaɗa ko prostitution clandestine ɓe andita joni ɓe kaldata debbo ɓe kaldata gorko ara ɓe mbadda keɓe mbaddatno tawa noon eɓe pilmi ko tuba yoɓe portement santage joni noon caggal mo ɓe jaaha ɓe mbima sa tottani ujunaji nogas walla 1 million ɓe jaltina ɗum ɓe mbaɗa ɗum enta yimɓe foof jiya bone ɓolo ɓolƴollo an kay wadde ko bandiji luuɗuɗa layi min haawi kam ni saabu kamɓe ɓe dawata ɗo tan ɓe jooɗi kono ko ɓuuri hewde kalis ala wallahi so leydi ne waɗi lawol nanguiɓe hankkadi nder toon ɓe mayata ɓe tawi toon debbo o laari tawmimi hulini wallahi rewɓe ɓe fof ɓuuri huɗede joni ala ko waɗa so wona ɗe cagarte bon wallahi aduno joni koko hawni leydi ndi famande alhamdulillah tade ɓe nanggama salamu aleykum waaleykum salam wonno kay ka jawa jooɗata kala kewi gella taweta woddiɓe ma ɓeɗo nawama police holɓe i kaalide Alassane walla goto keɓe bandiji anani e suka debbe dewen ngel ɗon garowen ɗo ngel subaka law ngel tan te nde here aɗen o wi o e gotema wiyata ko lit goɗɗo wiyata ko Alas noon nder wona indeji mabɓe gonga ɓe tottiri nde a habri kam to ay ɓe gonay worraɓam worɓe police wonnama wor hay an nder poɗɗa nawede police ala kay annen neɗɗo wiye noon i wona o andi ko bonɓe so andi bonɓe kay yo jaade mabɓe tan wona andude bon miijiɗo Mamadou miñam tan jogi worraɓe worɓe ɓen kay alhamdulillah tan tade men jooɗa en jooɗani ɗo enen fof ha naweɗen police yettane Allah ɓe nanggama kay alhamdulillah ɗeɗo ya mbaɗa sohluma de sa hay ah ewi cohlali maɗi ƴiƴam ah mi yaha walla i annene joni suudu ma mboɗo wima walla ya norde i so sohlima yahata nortoɗamo anda ko waddata min komi commande tan sa ñoƴƴi tan huɓɓat aɗa andi kam mi haɗatama notoya tuye ɗum weli tagam bellaaka ma joni suudu ma ya aɗa faami aɗa faami ya gara mbaɗimi aɗa joni woynude kay debbo fotani funtude kay debbo foti ko toppitade debbo waɗa cakkange dande he yimɓe gona yebde ɗum wona e farnarade ɗum foti ko toppitade ɗum debbo e gorko mum mbimi sowa wiya tangalel tangalelam ngel tang tilelam ngel tang tatilelam ngel i tang tatilelam ngel ko min tan jeengel mbimi ƴeewe ala fo mo ndendu ala mo ndendinani alama ñamliran alama tayliran yememɗo fo koko wujji kono somi tini mbeeja walla somi tini maya walla somi tini kersa